suratu zilzila simore ne ko non de wiyete bismil makkande jippi aaji de ko jeenay bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi iza zulzilatil ardu so tawi dillinama leydi ndi darga dargol mum zilzalaha e dillugol mum wa akhrajatil ardu leydi ndi yaltini atqalaha teddedi gonnode e nder mum ko wayno kangeji e asama e yimɓe ko wonno nder leydi Allah weddi leydi ndi weddima ɗum dow feeñoyi dow wa qala al insanu ñande hen kefeero jeddunoɗo ummitan so yi leydi ndi no wayni o wi malaha holko heɓi ndi leydi Allah wi yawma idin ñande hen leydi ndi to haddisu ndu haalta akhbaraha khabaruji mayru kala ko gollano e dow mayru ndu halta yambi ko woni sababu o bi anna rabbaka aw hala sabu ko joome o wahyindi yeni hal anani fil hadisi tashhadu ala kulli abdin aw amatin edi seedo e maccudo edi seedo e kordo Allah bi kulli ma amala ala zahrihi kala ko neddo o golluno e dow mayri ndi halta dum yawmal qiyamati kaari wadino e amni kaari wadino e dow amni Allah wi yawma idun ñane hen yasjurun nasu yimbe be ƴengtat ngummo e darorgal yeso Allah be ƴengta ashtatan e be certi beedo nanga lawol ñamol pewa aljanna beedo nanga lawol nanol pewa jeygol ala biete ko ganjeeda ala wappade ala so yimbe be certi e mobdu ñaawama tan ale fokire kala naatowo jeygol biyetaake fatuga falata ndaw tango bedda nana o direct jeygol tout droit wayna ko tout droit ha aljanna go fof tout droit ala abbaga ganjeeda ala ana jaaken arga dum ala yawma idi yasduru nas astara Allah wi holko be badata non o wili yuraw bele be jiya jobdi a'malahum golliji mabbe ko neddo o golluno ko moji yobe aljanna golluno ko bori yobe jeygol Allah wi man ya'mal kala mo golli misdala fodde teddeni zarratin gabbelnen khairan to bange mojjere yarahu ma o yi jobdi mum wa man ya'mal mo golli misdala fodde gabbelnen teddeni mum zarratin wori gabbelnen sharran to bange warode yarahu ma o yi jobdi mum suratu wal Ādiyāt simore de ko non de wiyete makkiyatun be mbi ko makka ne jippi woni be ko madina ayde de ko sappo e go bismillahir rahmanir rahim allawi wal Ādiyāt mi wondri pucci di ganduda ko dogoji e gol wale dabba han e cawtingol cawdi mumen fal muriyat mi wondri pucci toddoji jeygol dada han e toddugol kolce mumen e peey masalan e kaaji en yaltina peete jamma fal mughirat mi wondri pucci bamnotodi subhan e subaka ene ngara e gure e heferebe ene bamno hen Allah wi wondri dum fa atharna bi irti bihi e dum do dogata do bi irti don naga an ko wiyete pundi di badi pundi fa wasatna bihi di lombi don do pundi do di lombi don jam an dental kanji pucci di innal insana gondoje de Allah wodi do de Allah wi innal insana odo neddo li rabbihi wanande joomum lakanudum ko jeddo wallahi neddo ko jeddo nemaji addu wa innahu kanko neddo ala zalika e ko yeddata ko la shahidum ko seeda e hoore makko kanko wadi dum wa innahu kanko odo neddo li hubbil khairi yidde jam yidde jawdi la shadidun o masat o yida jam o yida jawdi o dawa afala ya alamu bele o anda kanko o neddo idha bu'thira so tawi irtama yaltinama ma fil quburi ko wone goble woni maybe jaltinama dow ummitinama o hussila fulkitam ma fi suduri ko wonno e becce to bange jeddugol e limana inna rabbahum jom mabbe bihim e mabbe yawma idin on nyalawma la khabirun Allah woni kumpitidobe fayujazihim ala kufrihim kanko woni jobobe e keferu mabbe suratul qari'ah makkiyatun ayde ko jetati bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah alqari'atu nyalawma darga sanani qari'a ko nyalawma duddowo berde kulol mal qari'atu kabise ko mawnini kul huli odo nyalawma wama adraka an muhammad mi andina ni manon mal qari'atu ko wete darga hallewi nyalawma darga o ma sifono ne la Allah tawde anda o yi ko yawma ko nyalawma yakunu nasu nyalawma mo yimbe be laati kal farashil mabsus ena bayno babbatti caraaji
وتكون الجبال نرهن كاجي دي لاتو كالعهن انا بين تيفه المنفوس تاباد no tefe tappade mbayatani kaaje de non tappirte ha para elite fa amma man thaqulat on mo teddi mawazinuhu pese mum mo baraji mum buri bakkatuji mum fa huwa on tam fi aishatin woni koy ngura radiyatin jarla wa amma man khaffat so tawi ko on mo ganduda ene hoy mawazinuhu pese mum mo bakkatuji mum buri hewde e baraji mum fa ummuhu o don hodorde mum hawiyatun ko jeygol ni wiyeteni wa ma adraka an muhammad mi andinani ma hiya holko woni ngol don narun ko jeygol hamiyatun gulgol cattugol nguleki ngol wiyete narun hamiya suratu takasur makkiyatun aaje ko ceete bismillahir rahmanir rahim alhaakumut takasuru woni sababu o ko basodiral min burma jawdi min burma martaba min burma akalis min burma yontede min burma besgu min burma mojjude dum don julbe ne kala dum bi kasratil amwali anil ibadati be cokliri hewde jawdi garewde Allah be cokliri garewde Allah e basodiral min burma jawdi min burma teddude min burma dum min burma dum min burma dum allawi alahakumut takasur soklini on ga daftade Allah attakasuru basodiral jawdele besmu hatta zurtumul maqabir dum don rewi on ha njuri don goble may don min buri tan ha mayda kalla guftoka an neddo sawfa ta'lamuna ma on gandu summa rati kadi kalla sawfa ta'lamuna ma on gandu kalla ko gon law ta'lamuna so on gandino ilmal yaqini gandal yanene so on gandino holko woni wattande basodiral on coklirtano wasondirde Allah wi la tarawunnal jahima mi wodi mo on ji jeygol ne wiyeni summa refti kadi la tarawunnaha mo on jingol aynal yaqini yitere yanene summa la tusalunna mo on namde yawma izin on yalawma anin na'imi ga nemaji di Allah rokuno on mo on namde di nyade hen nema fof nema ma Allah namdo on nyade hen nema o nema mo dañoda o holko golluda e nema hen ma Allah namdi dum e bi lama goto o ari en la sallallahu alaihi wasallam o wi summa la tusaluna yawma idhin anin na'im mo on namde nyane hen nemaji di Allah rokuno on o wi minnene won nema jogi kanko lama o ay tuba mo jame ala mi ala ko jogi minne ma ko namdani ne laado wi ma aha kay ala no dekki o mbo jogi o on nema ka namde heddu ne jodida e lekki hende poftida bubol ngol don bubol ka jogodo namde ngol bele ne jodida e bubri hende a rewna Allah walla man da ko welma wutte mo bornida o tay ko wutti gittowo jangol ne bornida mon tettuda e jangol de bele a yettino Allah walla yattano Allah wutte mo bornida gittowo nguleki ne bornida Allah itan ma nguleki ma de bele a yettino Allah walla yattano Allah ndiyam bubdam londe ma jarda bele ne jardande ha domdida yettuna Allah walla yattani Allah dum fof ma namdi e gitere ma ngati a wadi fina natti ka namde set ha anyami ha ahari ka namde set a danima a weltima ka namde set a sellano a sebori ka namde set fof ka namde hay hunde neddo wappanta fof ka namde hen ne celluda de belaytina Allah ka nyawno joni a selli belayti Allah walla dum ka namde yomal qiyamah summa la tusaluna yawma idhin anin bismillah suratu wal asri makkiyatun be mbi ko makkane jippi be mbi ko madina ne jippi allawi bismillahir rahmanir rahim
bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wal asri Allah wi mi wodiri takkusan woni be wal asri Allah wi mi wodiri aduna Allah wi wal asri mi wodiri tuggude tusubar fewde takkusan mi wodiri takkusan tan won wi do non be bi ko takkusan sabu habarama rasul sallallahu alaihi wasallam bi so neddo joodima takkusan juulani ha benni ena wayno elle awasi jawdima awasi besmuma besmuma fo maya halaba jawdima fo bona halaba e wasi julde takkusan foti jeeboda tan ada joodi ada wada ko welma walla mi ngon ko rokkudaade ha boya ha futoro yana a juulani ena wayno kala ko newda Allah tugul nyane jibinda ha nyanen boni so Allah jabino kay so Allah jabana ngari ngata ha zero non chatti jani non kan nela Allah wi no Allah wi wal asri mi wondiri takkusan innal insana neddanke la fi khusrin woni koy perte Allah wi wondiri takkusan wallahi neddo koy perte woni e julago mum illa alladhina amanu so wana ben gomdinde Allah wa amilu salihin golli golleji moji ben kam ngala e perte kala mo wana on koy perte woni wata wasaw mbasodiri yoga mumen e yoga ene wasodira ene waso yoga mum ene wasiyo yoga mum warko moƴƴi fil haqqi e gonga wata wasaw ne wasiyo e mbasodira bis sabri e munyal suratul humaza deftere simore wieteno makka ne jippi won wiibe ko madina jippi bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi waylun caangol nanata jahannama ene wiye waylu walla waylun ko way heeleyo wodani li kulli humazatin kala ɓiñowo kala neɗɗo ɓiñowo lubazatin ŋooɓowo andi ɓinje e ŋoobde jiida ɓinje ko gite ŋoobde ko hunuko ɓiñirde gite walla ɓiñirde hunuko ɓiñirde hunuko wiyete ŋoobde ɓiñirde gite wiyete ɓinje Allah wi wayli wodani o ɗum ene waɗe ñande kala neɗɗo ne aybinira neɗɗo hunuko ene aybinira neɗɗo yitere neɗɗo wirtoma tan ɓiña walla wirtoma mbappa hunuko woni ŋoobde walla eɗen jooɗi ɗo tan wooda birtiɗo hol jahoɗo o alusi tan mbaɗani paloɗa yo wurtan hay hunde de a wiranimo noon so wona a hokkanima arba'ina tan o hokkanima capanɗe nayyi tan mbiɗa yo wurtan wona yo wurtan o wona duwanademo ko hutademo o yo wurtan o nafata ala o nafanima kay koɗomo nafa kay wona mo nafa galle makko so nafanimo naɗomo nafta ko gonɗa a wona Allah a wona annabijo a wona yummako a wona bammako so nafanima ko bonnon tan fa ala kam Allah wi wayli wodani o biɗo ni o wayli wodani caangol nanata jahannama wodani o way lilli kulli humazati hay hunde de ɗum tan ko yo wurtan o nafata aya o jippi to bange wonde sababu o jippi koye Lakhnas ibnu Shurayh ɗin e goɗɗo kefere wiye Asib ibn Wa'il Sahmi e goɗɗo kefere wiye Jamil bun Mu'mar kono won ibratu bi ummi lafzi la bi khusabab wana kamɓe tan ala kala baɗɗo ko ɓe mbaɗanno ko naatiɗo ɓe naati kasi o wi oɗo aya ko sappore man yartabal muslimina kala nyohowo julɗo o aya ko sappore mum la siyamal ulama wa sulaha ha tengtinon anduɓe e moƴƴuɓe walakin yuqalu huwa mukhalladun fi nnari in mata kafir oɗo so maayi ko kefer ko casnateɗo jeygol wa illa fa huwa tahta al mashiyati so jaɓi Allah so Allah yalam nannamo jeygol so nannamo jeygol aljanna ko tahta al mashiyati Allah wi waylul li kulli humazatin heele wodani kala ɓiñowo lumazatin ŋooɓo allazi on jama'a mo ene rendina maalan jawdi mum wa addadahu limta jawdi ndi wiya ene mofta pour aduna
famide wa addadahu o limta ɗum o wi jiya neɗɗo wona aybinde yimɓe fa dalika man yuhaki nnasa fi afwahihim aqwalihim wona haaltana yimɓe konnguɗi mumen walla golle o ñemtina golle yimɓe mbaɗanno walla konnguɗi yimɓe e yeeso aybinde o kadi o ñemtina sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina neɗɗo sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina golle neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina konnguɗi neɗɗo e yeeso aybinde ɗum pour yimɓe ɓe jala ɓe fof naati hen Allah wi yahsabu kanko oɗo omo sikka e puydam makko annama lahu akhladahu wonde jawdi makko ndi ma sasnumo jawkal kala o jogi kal o sikata magal nafmo makal sasnumo o mayata kalla Allah wi ala gufto ka jawdi sa mofti a sikki wonko nafanma aha ngama Allah wi la yunbazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ni wiyeni oɗo mimo sikara anna malahu akhladahu o wi o sikkata jawdi ndi ma yettinmo e martabaji e aduna sasde hen o wona e aduna omo wuuri hen o mayata omo maha kuɓeje omo tuto leɗɗe omo rema gese omo waɗa ko jokko ganduɗa ɗum ɗo mata o ma heddumo o mayata Allah wi la yunbazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ne wiyeni wa ma adraka mi andinanima an Muhammadu mal huɗamatu ko woni jeygol mi andinanima ɗum wi sa anda narullahi huɗamatu ko jeygol Allah al muqadatu ngol ganduɗa ko kuɓɓangol allatino ngol jeygol taɗɗali'u ngol ene ɓamto alal afidati e ɓerɗe wiyama ngol ɗo jeygol kangol ɓuri bonde jeydi fof nde wonno kangol mo jarra neɗɗo wedde tan ngo fayta ko ɓernde toon ɓuri musde nde wonno so tawi kala rafi jettiɗo ɓernde waran nen ɗo fama kala musal jettiɗo ɓernde heewi ko warata jeygol noon ngol ɗo jeygol noon ko ɓernde fayata ida wasala ilal fuadi mata sahibu fa hum fi haali man yamutu kono noon mayata ɓe naata jeygol koye alhaali jogorɗo mayde wonata kono mayata la yamutu fiha wala yahya Kaabu bun ibnu Kaabin Muhammad bun Kaab o wi jeygol ngol ñaamat dendangal ɓandu makko pop kanko neɗɗo o haɓeygol ngol yetto ɓernde tan neɗɗo o wonta keso pul ruttono wanoni kay wonta janggo wona ñamde kadi ngol jeygol ko ɗum woni sifa mum innaha jeygol ngol alayhim e kamɓe musadatun ko ngol cokangol fi umudin e bakane fi umudin e bakane mo maddadatin potaɗe bakane mawɗe hen ɓe nannete kamɓe natoɓe jeygol lima warada anhu sallllahu alayhi wa sallam o wi yub'asu ilayhim malaikatun bi adbagil min narin adday mabɓe malaikaji ɗi bakane ɗe ko jeygol wa masamirun min narin pontoje jeygol anani dey omboɗe jeygol e pontoje jeygol e bakane jeygol so ɓe nanni e bakane ɗe fattuɗ bagu alayhim bi tilkal arbag omboɗe omɓe e mabɓe wata suddu bi tilkal masamir feŋire ɗen pontoje wata maddu bi tilkal umudu ɗen ma dosɗe potte hay feddata ko palantere saka hendu naata hen toon jomum wonata wa yansawna arrahmana ala arshihi e yahjubuhum an rahmatihi Allah wirna ɓe ga yurmede mum wata sagala ahlul jannati bi na'imin nanɓe aljanna ɓe dogga sohlaji e nemaji wala yastaghisuna ba'daha an kandi gonta wi Allah wallumin kañumen so naati aljanna tan gasi to Allah dandu ene jeygol ngol suratul fiil simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka aaje ɗe ko joyi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alam tara mbele ayyani a anda ayyani hawede kayfa fa'ala rabbuka holno joome golliri no golliri bi ashabil fiili e joomiraɓe ñiiwa en mahmoudou ko Allah wanno e maɓɓe ko mbele ananani ɗum ñiiwa ba
jom ñiwo o wiyete ko abrahata o jeeya ko nokku ne wiye yaman omo jogii armée o ko armée mawɗo ko keefeero noon o nayi suudu kaaba hitaande fof arabe ɓe ne jaha toon hajjoyde kanko no mahi église ɗo mahi église ha mawni o wi kala mo yini ya kaaba ko barowo ɗum woodi e julɓe he gujjitiiɗo jamma naati to nder église to yaltoy toon ha église heewi ƴetti ko yaltoy ko taste ɓale he weeti subaka ɓe ngari toon ɓe tawi église fof ne wonti bone ene luuɓini wi dus o wi waɗata ni ko arabeɓe ɓe joom suudu kaaba en ɓe ko ɓe mbeɗɗe golle minne mi wonimami heele suudu kaaba ɗum addimi wiide noon wonele mawɗo makko ene wiye ashamatu najjashi lamɗo habsi wonele mum yo neldumo ñiiwo mum mawba ba ko ba ñiiwo yiɗi helloreede suudu ndu arde ñiiwo ba ari ɓe pokkiti eɓe ngari fof lamɓe fof arabe ɓe birti ɓe kono ɗumen paloɓe e kaɓa mum ɓe pool ɗumen haɓe jetti makko woodi ɗo ɓe mbaali o wi ɓe komboy nayi makkanaɓe e geloɗi mumen fof ɓe kombi nayi ɗi e geloɗi fof ɓe kombi ɓe gaddi pour aɗa saɗi habde wuuro a jagga jawdi mum ɓe jaggi jawdi makkanaɓe fof tanum nelaɗo Allah biyete Abdoul Mouɗalibe o ene jogui temeɗɗe ɗiɗi ngeloba ɓe nawdi hen kanko noon Abdoul Mouɗalibe o ari noon o haalani keɗɗo e makko kanko Abrahata o on ko sehil makko o yo wallumo no heɓiri geloɗi ɗi on ari wi yo arɓe jaada ɓe jaadi haɓe paandi nela sallah sallam ɗo haɓe paandi yama ɗo abrahata jooɗino koye 6 yimɓe mum ne taari ɗum so fini tan ko jogoɗo yaade no heeliya suudu ndu o soyni Abdoul Mouɗalibe ne ara o ronki jooɗaade tan ummi o dari Abdoul Mouɗalibe ne yetti heyba nelaɗo Allah woni mum tawa nelaɗo yaltini e makko kono aɗa lati hayso gasi taw butelel ngel uura lati o yalti kono butelel ngel wukku on heddi annor cinsiji annor nelaɗo hedde makko faye makko abrahata soynimo giddi dari o yetti abrahata yiɗa o jooɗoto e mum e dow jaayogol mum he yiɗa kadi o jooɗo e leydi o timta mum jodde makko yiɗa o jooɗo e leydi kanko Abdoul Mouɗalibe timta e makko yiɗa kadi Abdoul Mouɗalibe jooɗoɗo e mum e diwa mum he joni o telli o jodde Abdoul Mouɗalibe o wi nantino o namdo mon ko namdi nantino o wi ko mbiɗa o wi min ñaguimo gueɗe gotel o yo ngel o wi geloɗam ɗi a heɓti geloɗi wuro ngo temeɗɗi ɗiɗam ngeloba nani hen ɗum tan garani mi arnani goɗɗo o wi min noon o wi nantino o wimo min noon o haawi kam o wi holɗum o wi kawi o haawirimi ko min garmi ko helde suudu wasu makko e wasu taani ko en cikkanomi o ñaagoto ko yo woppu suudu ndu kono wona geloɗi ko namdoto o wi aha ko geloɗi namdormani o wi geloɗi ko min jeeyi ɗumen suudu ndu ne jogii jeyɗo so ɗacci a heelindu sa yiyendi wontu naajum on ɓurma doole wawma ene wawi haddema on ma haɗa o wi min mbawɗo haddemi ala o wi wadde tottem geloɗi o wi naw geloɗi ma woni walil bayti rabbun sawfa yahfazuhu asima qawmika la abghi siwana an oɗo ɓuuri yimɓe ma ɓe ɓurma wawma wawi yimɓe ma o suudu ɗum kañum jeeyi ɗum min geloɗam cohli mi sohlan goɗɗum o wi naw geloɗi ma woppitami mayru mami helɗu o wondi o yo helande o hafti o fini o dayi o faye suudu ngeloba ñiiwa ba sali o fi ñiiwa ba haɓe tampi soɓe kuccini ñiiwa ba yaman ñiiwa ba doga soɓe kuccini ɓe suude no salo yaade ɓe pi hay pi pikkuji ɓe ƴetta pikkuji nanno e noppi he fof ñiiwa ba sali ɓe gande mabɓe ɓe goppi ba ɓe pokkiti ɓe faye suudu he ala niri samba ala daaɗe ñane mabɓe mbari ɓe haɓe laaɓi kanko abrahata noon o hooti kono sa fof jungo taƴa sa fof noffu taƴa sa fof koyngal taƴa haw yetti yaman wiyete o dajjiti o maayi
goto heddi goto o faati habs ene haalane ya lamɗo habsi o min garti kono min gartidani o wi ko woni o wi ne min paandi suudu ndu colli jane amen mbari kaari o wi kaari mayi kaarin omo haalo gar ha colle mbaɗi ceeɗi taw e ko konɗo gelle teɓɓiri hayre nde yane hoore mayde ngel ɗum one mayi Allah wi alam yaj'al mbele o waɗani kaydahum peeje maɓɓe e wiide ni yirbina kaaba fi tadlilin koye perte wa arsala alayhim Allah nele maɓɓe ɗayran diwe ababila dente bi hijaratin tarmihim diwe ɗe ene beddoɓe bi hijaratin e kaaje min sijili ummorade e loopal defangal fa ja'alahum diwe ɗe mbaɗiɓe ka asfin eɓe mbayno ñaayko ma a kuulin ñaayko so ñaayama no wayata ni so puccu rippe ñaayko no wayata ni noon Allah wi waɗi suratu Quraysh non simore nde wiyete makkane jippi walla madina aaje ko nayi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah li ilafi gogol quraysiyankoɓe ilafihim gogol mabɓe rihlata shita'i ko hirdude dabbude wasayfi e ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya sham ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya yaman ceeɗu ɓe kirda ɓe paya sam ni wonno ɗiɗo kirdi ɗiɗi yasta'inuna birrihlatayni eɓe ballino ɗiɗo kirdi ɗiɗi littijarati pour njulagu mbele alal muqami bi makkata pour ɓe gona e nder makka li khidmatin bayti sabu gollande suudu ndu allazi ndun suudu huwa kañum fakhruhum woni waso mabɓe ɓen noon ko wuldun nadri gunkinanata ɓeɗo eɓe mbiya ɓe jaaha ɗeɗo kirdi ɗiɗi eɓe comoyo ɓe gadda marchandise aji ɓe gadda e wuuro ngo eɓe ñaama pour ɓe mbawa rende suudu ndu kono ɓe ndewani Allah wi fal yabudu wadde yoɓe ndew rabba hadal bayti jeyɗo nduɗo suudu allazi on ad'amahum mo ganduɗa ene ñammina ɓe min ju'in sabu heeg wa amanahum ene holniɓe e konu abrahata min khawfin sabu kulol baɗanɗoɓe ni o ko o woni Allah yoɓe ndew ɗum faami ɗon de Allah en kana ɗon sadaqallahu